Rabbil alamin inchallah ceerno mo immima ko atude galle alhamdulillah rabbil alamin ba eske ba alhamdulillah alhamdulillah to bolto mbaɗen duus e nder duus inchallah mawla alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah jettangal ɗumnin no fayi auto mum to parti galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah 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 rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV yewde men ñalawma altine woni amde alhamdulillah min hawre jeegom lewru men avril taw ñaɗɗiɗi e nogas jeegom oɗen gandi ko heddiɗo e Dakar hankkadi ko balɗe sappo e tati inchallahu mawla accette garoɗo hankkadi ko arti tan ko nden wonata kirndol Dakar so Allah lamɗo jaaɓi yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne hanki won musidɗo goto wi kam film min galle ceerno ha labta min jiiya no wayi ɓe gandan way ɗo fof ko hen jiiya ɗo woni galle sukaɓe on ɗo alhamdulillah on jii galle ceerno on woni wona ɗo tan no haaɗi mo jokki ha nder bedda to alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne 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 nen jatɓade ɗon ɗen galle ceerno to kolliranmo hawa laaɓa haade ceerno arde alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on jii galle ceerno ɗo fof ko hen jiiya on jii ɗo fof galle ceerno he jiiya alhamdulillah rabbil alamin machallah ko weltare ko ɓeydare alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno Boun Salim ceerno kanko wonɗo alhamdulillah rabbil alamin ceerno Boun Salim ceerno kanko wonɗo alhamdulillah rabbil alamin machallah Boun Salim ceerno madrama machallah indiraɓe jaafo cakal Nangue nguel ke siraji an ceerno Hamme Kebe jaafo cakal Nangue nguel machallah alhamdulillah on jii machallah ceerno ar alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah ceerno nar alhamdulillah rabbil alamin par ce que jaafo cakal Nangue nguel noon ne ɗum mo machallah alhamdulillah rabbil alamin ba مع الكراج أهل الدين تاج محمد بن سعيد الواسع الرحيم
seydi ba alhamdulillah rabbil alamin jiida tangal machallah duusa ceerno duusa e nder duusa alhamdulillah rabbil alamin duusa kala noon kañum woni ɗo kañum woni e yaade ɗo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin duusa men gadano nani machallah weltade ko ɓeydade alhamdulillah rabbil alamin on jii galle ceerno ga fof ko hen jeeya galle ceerno son caamo fof ko hen galle ceerno he jeeya machallah on jii ɗo fof galle ceerno he jeeya jii ɗo fof ko hen jeeya alhamdulillah rabbil alamin noon en duttoto to Bowol to alhamdulillah rabbil alamin gam artude e duusa keddiɗo machallah en ƴetta bandiraɓe kala en jarnaɓe no feewi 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 alhamdulillah rabbil alamin machallah jonta kadi immima gam artu juurade ceerno men mawɗo machallah ceerno Ibrahima ceerno Abdoul Hayy Diallo machallah ceerno Tidiane Kaw machallah alhamdulillah rabbil alamin صلاة الفاتحة من رب العالمين الحمد لله رب العالمين يبينكم من أنجا تي في ويالتا رسان الحمد لله رب العالمين بيداد الحمد لله رب العالمين يسكي ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ceerno Ibrahima ceerno ha to wayndirto ceerno Abdoul Hayy Diallo machallah eskey machallah eskey machallah alhamdulillah
alhamdulillah rabbil alamin ceerno Oumar Ceerno mon yaltidema ka hakkude makko ceerno Tidiani Kaw machallah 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 skay machallah alhamdulillah rabbil alamin skay alhamdulillah alhamdulillah bien ko men Nangue TV machallah ji ceerno machallah العالمين ما شاء الله ceerno ari alhamdulillah rabbil alamin ceerno ari ما شاء الله alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ceerno Ibn Oumar Ceerno alhamdulillah alhamdulillah ما شاء الله Ibn Oumar Ceerno machallah alamin di bandiraɓe juɓɓe mbiɗen moƴƴi inchallah alhamdulillah alamin ceerno faati donc muɗum en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe han hannirta ni machallah alhamdulillah alhamdulillah yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jamma en garde video men hannde o ha ɗo machallah jibandaɓe rewɓe garta gila jamma machallah birda ceerno birda ceerno kono kadi jeeɗum ñaago duwaw kono kadi ñaago yafuya machallah en jetti bandiraɓe kala en jaade kan hannirta niyete noon hannde o ko altine ne hawre jeeɗiɗi walla jeegom lewru men nde ngannduɗaa ko avril tawi ñaƴƴinagal jeegom bandiraɓe sehlaaɓe musidɓe tedduɓe tinodira tan gondiren jiiɗan bande ko jiiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama jiiɗi hen kene ɓeyda walla kene usta walla kene wallita enen nder golle ɗe yo jokkodiren men e 78 119 065 alhamdulillah min kala ko faati e Daka o inchallah ala ko humpoton hen inchallah kala saaha men jaa Daka ƴetten golle toon ɗe to ɗen jaata e tolni e Dakaji ɗi kala inchallah gardiɓe Nangue TV kadi so Daka o naati min jetto Dakaji ɗi kala Daka guure saraji ɗe Daka Mauritanie Daka Gambie Daka Guinée Dakaji Sénégal fof Fouta o fof inchallah kala Daka min jetta ɗum kadi bandiraɓe kadi jiiɗi jokkodira men banggue ya Daka amen ya Daka mani jettoɗen ɓadde mabɓe jewte guila ciice guure mabɓe ha e Daka ɓe fof mbaɗen ɗum e Nangue TV juɓɓe naftoro bandiraɓe sehlaaɓe musidɓe tedduɓe tinodira nanggodiren jiiɗan bande ko jiiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama